Assalamu aleykum, musidɓe amen wonɓe ndarude assistance humanitaire d'urgence. Haray hannde wano woyiri noon, hiɗen hewti senngo Leyyaali. Leyyaali noon ko ka nder commune rurale Sannu tawa. Haray ɗen ari yiidugol e ɓe neeniraaɓe meɗen ɗo. En hewti ka maɓɓe. Biro, on jarama. Ɗon e jam? Miɗo e jam. Ko honno maakete ɗon? Sira Juma. Naam. Ko Sira Juma Jallo. Sira Juma Jallo. Naam, haray ko duuɓi jelu marɗon? Haray ko 75 ma 8. Naam. Men humpitike wondema o yi'ata gite ɗe. Seeɗa, seeɗa. Naam. Nde fuu noon ɓe hay no waɗi. Naam, naam. Kene. Awa, hiɗon mari geɗal ɓe? Ɗiɗo ɓe wuuraali, ay suuɗaani ɗum alaa ɓiɗɗo. Naam, naam. Ɓiɗɗo alaa. Naam. Ɓen ɗo miɗo wela, ko so mi yahi ka tayo to, mi jooɗo. Naam. Mi sabbo a yaha, iwra ɓe lima mi okkuda, mi kaalisi. Naam. Mi sooda ko mi ñaama. Naam. Hanko to ñallumi ko, ko ñallumi ko naange ton ko, Naam. No nawnimi hannde. Naam, ko mi yahi ko to, mi sakko yimɓe ɓe. Naam. Ɓe okkuram. Naam. Ko mi ñaama, mi lada mi, ko so goɗɗo wuundoto la, naɓa haa ton. Naam. Ko noon fewndo ɓiɓɓe am ɓe wuuraali. Naam. Mi alaa ɓiɗɗo wuurɗo. Naam, tampi am baaba, haray on faami, musidɓe on ɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Haray o yii ka ɓe woni ɗon, haray ka travaux to woni ɓe woni yawde ɓe toro e aseweje ɗen, ɓay ɗen anndi haray ko marché hebdomadaire luumo Sannu ngon. Haray ɓe seeno ɗon, ɓe toro, ɓe heɓa ko ɓe ñaama, ɓe holli en ɗo wondema hara hiɓe faala ko ɓe ñaama, hiɓe fooyi kadi watti ɗon. Wawata. Naam, biro. Tension on, ayi, no yoɗɗu a ɓucci naatata. Naam. Mino ka sa ɓucci naata, tension on no nangi. Naam. Sa ɓucci naatata, ɗum ɗon, no ɗum ni. Wawata jogaade, wawata hattaade wudere. Ko onon non e hombo woni ɗo? Ko min tun e Allah. Onon tun e Allah. Ay, mi yahay ka saare. Wona toon seeɗa, tawa noon jooni ma wawata, koye mo joomum wawata jindude. Wawata e laɗude. Ɗo wawi ga jooni, ɓa si waalike. No wonde e ɓuuri kadi si mi waalike. Si mi wawata imma waɗani, waɗani. Aɗa anndi andan ko toon, ɓay ko leli bowtu on kon ko yaasi. Naam. Aɗa anndi andan ko toon hibboto. Naam. Ɗum no ko so mi heɓi ɓuuri ka tara o, mi yoɓa yimɓe ɓen, ɓe wuppanammi. Sinaa ɗum, wato hoore mum ɗo, ɓiɗɗo wuurɗo alaa. Naam. Haray on faami, musidɓe, siɓɓe, yiɓɓe on ɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. O wiya haray bidonji en tawi ka maɓɓe ɗo, ko ɗuyete hay ndiyan fayda ko ɗuyete alaa ka maɓɓe ɗo. Alaa. Ɓe wonda ɗo e intérêt no ɓe holliri noon. Intérêt alaa. Haray geɗal ɓe maɓɓe ɓe jibini ɗon, ɓen ɗon ɓe yiltike. Haray ɗen tori partenaire ɓe ɓen fof haray e wattangol yila ko fewti haray fii ndaarugol no wallitora haray ɓe musidɓe meɗen ɗo e senngo Leyyaali e nganndintinay noon. Haray Leyyaali ko district tawaɗo ka nder commune rurale Sannu, ka tawata ko kilomètre ji 20 woni hakkunde ɗon e saare Labe nden. Haray hino ka tawɗen ɓe ɗon, haray ɗo ko wiyetee kon, haray alaa o no wa'a, haray ɗen tori jamaaji ɗin fof, partenaire ɗin fof, wano wowiri noon ballal wallitagol kañum ɓe neeniraaɓe meɗen ɗo, tawa ɓe hannde ɓe nawyi, e ko watti e ɗum kadi haray ɓe sella, no watti e ɗum kadi haray giɗe ɗen alaa yiwde moƴƴe. Naam. Tension o kaccitirki ɓe ɗo. Ɗo si irike tension o. Naam. Musala. A kene boobi ɗin ɗo yike. Naam. Wawata, ay ko imami no. Naam. Wawata immaade. Naam, naam. Si ko jemma ni, ni waɗata, hay wawata immaade jemma. Tori coggu lekkere kadi. Naam. Ko honto waaloto ɗon? Buutu on no ka yaasi, ka yaasi. Ah, buutu on no yaltina ka yaasi, haray en tini ɗo e Alfu Bakar ma en holle ɓe buutu ka ɓe neeniraaɓe meɗen woni belaade ɗon, haray o yii haray buutu on no fewndori noon. Ɗum ɗo kadi haray tigi tigi on no yurmi muraadu e seeru, haray ko haanaaɓe walliteede ka raɓɓinɗingol, haray ɗen tori jamaaji ɗin fof wonɓe wallitaade assistance humanitaire d'urgence, wano woyiri noon partenaire ɓe ɓen fof, haray ɓe tora ballal fii wallitagol kañum ɓe neeniraaɓe meɗen maaketeeɓe Nenan Sira Juma, hoɗuɓe wano annduɓe ɓen Leyyaali Pellum, ɗum ko ka commune rurale Sannu, wano mi holliri naane noon. Haray ko ɗum woni ko hewtinnoo men ɗo. Fii ñaametee mooɗon on nafaqa on, kono eɗon heɓude ko nafo ɗon? Kene, yimɓe ɓen si okkoɗii lan, Naam. Awa si okkoɗaa lan wayde. Ko hecci an ko ɗo wayde mi balɗe ɗiɗi, fa waɗi yimɓe ɓen nani. Yimɓe wiya ko tawi, on tuma goɗɗo ƴuwanno ɗo kilo ma, kilo 2 ma hino ɗo. Naam. Ɓaɓe nani miɗo wayda ɗo. Ɓeni kono yummiraawo no waydude, ɓeni yummiraawo weela. Ɓeni e, on tuma suka goɗɗo no ɗon wiya, mi wiyete Jam Ɓooy, mi wiyete Jam Ɓooy. O ƴetto kilo 2 maaro hanki, on waɗi yo ɓe yino ɗum ɗo. Wa yonnu ɓe ɗum ɗo, jaga mi annday ɓe wayde heeje, woy ɓe wayde heeje. Naam. Woy wayde heeje, on tuma on ɗo wayde ko ɗo hanki. Ɓa yimɓe ɓe fof ini miɗo wayde heeje. On ɗon nani, o joni ɓiɗɗo makko ko ɗo addi hanki. Naam. Ko hombo noon defanta on ɗum? Mi heɓi mbaa mi heɓi mbuuɗi ka tayo, coggu saaku kembu. Mi hinala saaku kembu o mi soodi. Si ɓe addani lan ndiyan, ngaɗa e keyno ɗo funno. Joyi nayi ɗo, ñande ɓaawo wo mi defana hooya. Naam. Nder gade foton? Hino ki, hino, mi waawde, mi waawde. Naam, naam. Ay, hino en momi non. Mi yiɗo, waawata. Naam, naam. Haray ko non tori ɗon jamaaji ɗi? E ɓe waawi ka ko watta, e ɓe hokkora lekki. Naam. E ɓe hokkora coɓi ko mi sooda lekki. Naam. E ko mi ñaama. Awa. Haray on faami, musidɓe siɓɓe yiɓɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Haray wano mi yewtiri nane non ko nenen e nenan Sira Juma. Nenan Sira Juma. Naam, haray on faami, on yiiɗo haray maakuuji maɓɓe ɗin ko yummiraaɓe hatonjinɓe e ballal, haanaaɓe walliteede ka raɓɓinɗingol. Haray ɗen tori jamaaji assistance humanitaire d'urgence fop, nokku kala ka ɓe woniri, wallitagol kañum ɓe neniraaɓe meɗen ɗo, ɓe hetta cellal maɓɓe ngal, ɓe heɓa kadi wonunde kelɗunde ɓuri ɗo. Haray ko ɗum tori ɗen jamaaji ɗin fop. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.